alhamdulillahi rabbil alamin Allah min koy hande mi weltima machallah kono hande mi woyata mi waɗi bojji belam kono hande mi woyata sabu komi dañɗo ko ɓuuɓi ɓerdam mi weltima no feewi nde tawno hande ka cuutuɗomi ha dow e dow fasɓam cuutuɗa kam e dow añɓam darnuɗa kam ha dow aɗa andi kay ni no mbami tampude ngal ɗo dewgal so ɗum ɗo alano hoto kuccumi hoto paami machallah a reeni hoorema a reeni ndimagu ma ha ari hande joom galle ma tawma kaɗa woni cukalel toksel te a waɗani kam ko hesɗi pul ko dajjita e paquet ko ganduɗa meeɗa waɗede ɗo koni hande mi weltima ɓerdam ɓuuɓi pendam cousine an hersinani amen machallah an arani a waɗani koyngal ma a wujani hen laalo beddo yo beddo daroɗa an hirsinani yumma hande wallahi hande a yekkiti rewɓe sukaɓe rewɓe hande ma ɓeydo andude koye mumen wallahi mofta jimboji mumen ha tiiɗa mbasa rokkirde beddaji machallah vraiment min beltima a waɗani ndu ko malandu ndu ko malkisandu a ƴettani koyngal ma ngal tan mbaɗɗa ɗum mo pied la route hande ko ɗo tan janggo ko ɗa te kadi gaddanɗa kam koko ɓuuɓi ɓerdam koko ganduɗa mi anda ɗum de mi anda ɗum ko joni gandumi ɗum koko hesɗi pul ko dajjita e paquet ko ɗum woni ko gaddanɗa kam machallah wallahi mi weltima hande komi dañɗo ko ɓuuɓi ɓerdam te inchallah yimɓe fof ma jii hande mi am pendam wona aɗa wawi foɓɓude foɓɓanam ƴewneno lew sa dañi jaam welto kono daña jaam tikka ala wona noon watte on dillata komi dañde bela hande ko weltare machallah hande Leyla en waɗni kam ko ɓuuɓi ɓerdam hande komi meeɗa dañde o galle Leyla ça va félicitations yeli Allah nurɗi cellal daña hen ɓiɓɓe barkinɓe inchallah ana ande ko nenam o bela hande mo dañmi neɗɗo wawa bonnandemi ɗum hande oɗo ambiance mo pinirmi hay goto wawa bonnandemi ɗum gadduɗa ɗo koko hesɗi pul ko meeɗa ka yiyede ɗo ko meeɗa ka waɗede ɗo resede tawani woni mbomri tawani woni cukalel toksel ɗum ko hande dañaɗo ɗum noon komi panmi e wullude on dillata mo ɗum welani fo yo jooɗo waɗi dille on dillata ana yahani bitik tan dokkirɗa hoorema min funtiraka kayitaji a funtirani min kayitaji nenam a funtirani min papier ji ɗum ɗo koko min pawi guite amen ko ɗum min jaɓata te machallah mukñaka junggo taƴaka koyngal taƴaka ɗum ɗo ko gongira e gonga hay mo yi yeeso ma ngone andi ko joni ganduɗa ɗum ɗo machallah wallahi mi weltima mboɗon ara dago no welirma ɗo almudel ɗo cakkiɗa ɗum mboɗon ara joni mi adana kado almudel yelaki mo cakkiɗa machallah wadde an Jibril ko gorko handi kam weltare ndeɗo ndemin belti ala ko foti hanti noon suppuji ma ruyuji mum fof ko min woni acca junggam mbimi yambe defunoye mami addanma min beltanimama no feewi ko mbaɗɗon ɗo hannde ko ɗeɗo kecce oɗon kala yimɓe ɗanaɗo oɗon mbaɗa ɗumen dérangement oɗon gulla oɗon luuka oɗon pobba ko woni minen komin weltiɓe de min dañi koko min gulli alay saago min konga min gama min gulla min luuka ko ɗum min dañi te meeɗa hewde o galle meeɗa wadde ɗo so waɗi ɗo alay saago min gulla min luuka so ɓerde moon so ɓumnata ɓerde mum ko gulali e luukali e oɗon ɗumen komin dañi bela o tawi ko debbo makko woni cukalel toksel fijirani hoore muɗum komin suura ha dow e dow fasɓam nden ndede gulali mon ɗi sinno tan on ƴetti ko waɗi fayida on mbi debbo o dah ɓuuri ko gulloton ko sabu gulali ɗi joni yaadi koye suurtare gulali ɗi yaadi koye ayiba gulali ɗi a yaadi koye andude oɗo debbo holko waɗa ɗum fof ene wawno wonde sutoro ɗum ko aada ko ɗo tawa nako tan ɓurnoɗa toon ça va ça va nako ɗum tan
affaire Moussa Radio. Massa. Mbadi mamruy. Mbadi kam ki. Wadi soupe. D'accord. Tetan dem kado. Lo kanji wondo. Massa. Kam dum de yodi de. Ati jaburu. Wow. Or même da kam de. C'est très joli. Jogu jama bom jama ngete. Merci beaucoup. Ɗum fof noon yidde holludem rek vraiment mi weltima quoi. Ma weltade. kala desanoɗo tawani woni cukalel wullanama lukanama foɓɓanama amanama ɗum ko aada bonɗo oto jagge aada bonɗo jagge aada moƴƴo jiiduɗo e gorko muɗum foti ko famille mum yo teddin ɗum kono wona gulale lukale fuɓɓude ille ha ngaɓe mbimami dañƴo bela foof welto minen komin dañɓe bela alay sago min gama min gulla min luuka hande ala fof ka yiyani ala hannanani won gueɗe oto waɗat ɗum an kam ni tan haydara ala ko welatama e oɗo galle ni tan komin mbaɗi fof welanima ko goɗɗo waɗi moƴƴi minen komin mbaɗi fof moƴƴani mi darna gallam mi resta rewɓe mi jibina sukaɓe mbiya ala ko welimi ɗum ko haala ala ko welma kay haade komin mbaɗi fof moƴƴani aɗa ko jinmi tinno foftina aran winani koyɗe koydam ɗe so purɗi ko gacce ma finno tede ko huuɗade law ene foɓɓa ene wulla ene malla ɓiɓɓe janamɓe wonno nafoore ma tawan an kam hebbini ndeket nenam tampanno ko fof ko moti o yiɗannomi wonayi mawɗo maji oɗo omo soyno ko woddi ko ganduɗa ene en mbawa yiide ɗum haali gonga mais holko cohluɗa min cuhlimi tan ko joɗɗa heddam mbasa wulɗude kam d'accord mais seeɗa ñaguimami ɗum jinnoɗa yaade dow juste rek yidire Jalika hay 5 minutes mi arta ta toon mboyɗe cubatam non non aɗan arti joni am arta joni d'accord comme noon mbiɗa murɗum mi hokkima 2 minutes seulement d'accord massa ha gara joni moftanma ɗum joni joni hande oɗo ambiance mo finirmi hay goto wawa bonnandemi ɗum gadduɗa ɗo koko hesɗi pul ko meeɗa ko yiyeede ɗo ko meeɗa ko waɗede ɗo resede tawani woni bomri tawani woni cukalel toksel ɗum ko hande dañaɗo ɗum noon ko panmi e wullude on desiraɗo woto sernama ɓeya aɗa ligo aɗa huɗo woto jerjine gurdamam desiraɗo yo won meslaɗo wasa wonde layset kor kam no yiɗimi suurde boma rende boma Jalika takirɗo mi hirani a tini ko mbaɗimi ko mi tini ɗum kay
toutes mes félicitations. Merci hay ƴewde Ko tagi ko poɗɗa ko wat tan mbaɗɗa. bon eyyi mais mbiɗa andi ɓerama nde welani aussi kiram wasta hen Non mi hirani. C'est juste que mi dañ ko muusi kam tan. ah bon Ginnaan subake yeyma appende en ɗon ɓe gonno heɓe ngama heppoɓ te ɗum sa ɗum foti wodde ndah ko weli waɗi ɗo mais haalaji bonɗi tan nanmi toon heɓe ngabbe min an hara andi heɓe gandi min sinno ko sagom min ƴettata kam a tawat ndigo ko min mais Allah yiɗirani ɗum noon hemma heɗo wano fot hakkunde men enen ɓe mais koɗɗo dañɗen on fotano andu. Jalika nenam haydara wawa e mum suba fof noon o waɗata ko muusi o waɗatama muusi te o watta kam sorade min te ala ko mbawimi hen so wona muñci ngal muñal noon mbiyemomi ya muñ anni kono aduna welta ham waɗan kemi jiɗko ƴetta debbo goɗɗo jamais fawɗum e dow ma Jibril an haɗa andi min mi teftata ko nene ma yehi ha joni penda waddi ɗum hen ɗum fof min ɗum waɗa seere mais Jibril joni rewɓe ɗiɗo jogiɗa te on fota kam yawo haɗa andi ɗum on histoire ɗum fonno fot hakkunde men tan koɓe mbawi dañ ko weli ɓe potano uddit on histoire mbawatta changer Jibril mukko ko dañɗa ko hande heɗum weli de te an haɗa andi Jalika wawato e dañci welam ɓurto welam gonɗo ɗo de mais toon waɗat semblant rek ɓe ɓerdam nde welani woto hulwol fayi mbiɗen e serment to mbawɗa wonde foof jaggu mbiɗen e serment inchallah reste à voir inchallah ati mi hokkuma mi rutto less ha Jibril a yahat ni fof mi yaha ay Jibril Komunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joman ko joom yurmede oɗo keɓine aduna maduna komunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koye mi ronki nanani kam sa haɗum higgema Ayo jadi kam. Awa. hono mbaɗɗa Te wonto. jam tan Mi yewnima de. min dal Aɗa sellino kam. ide silli Nde wonto. goppuɗoma wona ɗo haɗa foppa ani Ɗeɗo mbaɗaɗen poussiére o no heewi tan. ha e ko Ɗum tawi on fumputan seeɗa kadi ɓuri jonde nde kadi. haɗa baba Baba nan nder sa? ha ambo rew Hamde nan nder. Amadou. Oy Amadou. Arga jari ka ari. Asan jali. wano wonɗo kam fonno Jalika ala mbaɗɗa Yewninomo de. yiwnima de acci amen de min acci man wala an acci kam mi nanatama mi yettama ko wona sohla daride am non programme uji kewi rek programme geluji hana am woppi ɗum hen Sona ɗoygol tan. E yaha. Ɗum to woni metti. non mi yewnima noon hande kam mami heew kaale sande meeɗa Jali kam ɓeɗo nder. Bama nan nder. e Jalika ko hoɗum ɗi tan gonduɗa ɗo haalis tan Liggo. Ay o ga woni. Ay ga woni. e minen nera saɗa yaha noɗa kam mi duusuma ɗimmo ɗon Yewninomo noon. min ɗode men Bama nan jo. Jalila mbaɗɗa mbaɗɗa a seli jam tan jam wonema jam tan ke a tampen ah ɓinin tan i jelano wayri kam de ayi de hoɗo esimma mbaɗe celli ɓen ɗon hono mbaɗɗa ñande koɗo ma wari ah waɗi ko ponmi ko watta a dañi nere ma dañani noon ah Kam ko moƴƴa tan.
nenam dañata vraiment kon jam wonto jam sante ma ko ñattira Allah jala Jibril waɗi Jibril mon ɗon woni jam mon ɗon moƴƴo goram ayide alhamdulillah vraiment weltini amen hande mo ko min dañi ko weltare mawde a naani ɗo e galle hoya noon ko feeraɗo nannete a ɓurini amen waaji Kumba Silla jiɗɗa haalde ɗon a wawa famde ka koɗo waaji Kumba Silla nde ari ɗo nde hay dara addani ko kalta nde wari ɗo nde waddani amen ko kayitaji e gynécologue aji e médecin ji e tampon aji omo fulla e guite amen leydi e wonde o baɗɗo accident mboma ko makko yehi neɗɗo niɓɓiɗi de o ko yahata koyen dagol nder galle o mbarta fof ndeke nde ɗe arata haydara addani ɗo te ko kalanmami ɗo ko yo haaɗa hakkude meɗen oto ɗum si hay nokku ngati hay nenam jaɓata ɗum haale saka Jibril Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Men. Fadda. Fadda. Masha Allah. Jam tan. Nen. Jalika artan ha joni. Ha jonde mi yiyani Wino kam on wayat mo nyallu. an kam Jibril Jalika ko yahar galle men koni heewi de Yaay ba ko sohli nen. Jogi haajo nene makko. sohla ma anda an joom galle makko Mais Jalika wana sohluji mum non podim andude nen anni. Wodi get kanke nene makko tan mbawdum yewtiddi. Wodi get non mine makko tan mbawdum yewtiddi dum won neddagal. min dal mi ƴewtindima gila leylaare galle he ñande fof ko jaaɗo galle ma Accu hallaji kaltade anni. Kidda wiide ko jenmi wiide jenmi wiide ko bonnude ɓuuri yawde de e fewnude famani. oɗo Jalika mbara wonani yaade sernaɓe Astagfirullah. omo bonna ala astahfirullah kalmi tan ko miijam Min an woda wa haal ko yode Jalika. Jalika ala ko wadma. Ala ko wima. Ibo haali yode he bingel jannel ngel anni nen anni. Yacca hallaji kaltade e Jalika. te an machallah kala ko mbaɗɗa hande ko ɗum tan debbo ñagoto Allah tawrede jaggude hoore mum rende ndimago mum andude holi kañum ha ara sudde tawiri mon cuhlol tuksen an machallah mention spécial kadi ko mbaɗɗa ko janggani sukaɓe rewɓe he goto foof noon ma andu jaggude hoore mum no foti jaggude hoore mum no wayi min tawde on beltima tan mi weltima wallahi te ɗum ɗo internet he ɗum rewɓe fof ñagoto par ce que ɗum weeɓani comme no kaldirɗa ɗum ni jinmi haalandema noon ko heewani sa fini ɓufto ha ɓandu ma laaɓa gorgol ma nanɗo ma ar ɓoosma kala ko debbo waɗante walla ko ɓiɗɗo yummiraɗo waɗante ɓiyum ma gorgol ma waɗane oto ma jogo hen kuluhuli oto ma jogo hen ɓerɗe ɗiɗi kala kadi ko jiɗɗa haalan gorgol ma hay daror won hakkude moɗon min noon tam ma part personnel mami defani ruy mami defani suppu mami defani mbahal kala ko jiɗɗa mami waɗane way kon ɗum ɗon no nandi belɗum ram yo no weli de annene alani ko wayra anniya jiirani e goɗɗum gari komin amin mbawno haɓade min mbaɗa feere ha ngaraɗo ngara mbaɗa amen gacce kono nde garɗa nde cuutuɗa amen ko dow min mbawi wirtademo min mbawi kadi o wawa kadi teddinde amen o anda minen leñol amen ngol wona leñol bolle puyɗe ka cogale min dal ɗum ɗon fof mi haalani ɗum wona yi kam hande
ayani min mbawi weltade hande komi beltiɗo komi dañƴu ko ɓuuɓi ɓerdam ɓeɗa yiyani ko Leyla waɗanimi ko komi beltiɗo a tawi ɗum ne woni cukalel toksel ne woni mbomri fijirani hoore mum te ɗum meeɗa dañede e galle he ala saabu so ɗum waɗi mi weltoto eyi nene yonnu Allah ko yo tan yiɗi nen heɓti ko Jalika gil A ha Z aɗa andi Jalika ardu ko gynécologue o haali fof waɗi papier signi waɗi tamponné ha pamɗa holko artirka ɗon haala hannde sabu tan yidde bonnude ɓerde ɓinguel jannel ngel te ko mbaɗanoɗon ko ɗo yete fof min tini an dal heddi ko Jalika ne rendirma e amen kanko haalanma komin mbaɗi ɗo ko fof Allah en seeɗi o haalnanimi wadde ko bamma hay bam haalnanimi mais nen ɗumen soofi bamma haalanma minen noon haydara min cuuɗaki hen ko waɗɗo ko ɗum ko aada kala to ɗum waɗi yimɓe ngamar ngulla luuka kadi komi dañƴu ko jinnomi tawde mi meeɗa dañƴude mi galle he mi dañi alay saago mi wulla mi luuka anani te woppanam haalande mi haala kayitaji kay moni fof ne wawi fewnir kayit muɗum mi fewna mi winda ha fewa mi tappa mi nawa machine mi addanma ƴeewa mi andani haydara min kayit moom mi jaɓanta ɗum tona min nen an mbatta ko Jalika ni nen holko dañƴa hen hol fof dañƴa hen Jibril anan ko jinmi haalandema o mi wawa fondudemo e Leyla saabu min Leyla ko ƴiƴe mam ko heñaram o bolle puyɗe mi ƴettata tan bandam mboɗo lesɗina ɗum kanko mboɗo fawma to o dañata ɗum min sa fondani fonnotade aɗani no mbayima Jalika an hay an a fotani fondude saabu ko Leyla woni bande ko on poɗɗa suurtude ha dow ƴeewa debbo ma o ko jarata toon ko jarneteɗa toon ko mometeɗa toon ko ƴewtu ɗum hande kay mbi hiiri hande mi weltima noon ha o heure min ɗo woni i komi jewnunoɗomo no ay hande mi yewti hande kila jiimami koye jaam tan goni hande kay wita ndiga kono noon won kadi ko jinnomi kaalen seeɗa mbiɗa yinno kadi ruttade kadi to seranɓe to wooda kadi ko gaddanmami mbaɗa e ɓanduma he saabu a anda ndiyam ɓolam lammata te mi yarani ceerno mbiɗa wanma hunde walla aɗa waɗa goɗɗo hunde ala mbatta koye ɓanduma mbaɗa e hoorema ko ɗum tan de nenam wona goɗɗum nene mbeɗa andi an noon a yiɗanani kam dara ko boni wallahi affaire de ceernajo woppu tek lesdi ɗum moom aɗa andi mi yiɗa ɗum te an ala ka waɗani ɗon nanɗa fof ceerno nen ɗon te ma waw wallam mi daña ɓiɗɗo a waɗi ɗum ta yi Allah suwa nuldu ha joni mi tiki dal mbinomi ɗum dal nene mi yiɗa hen leydu woppu fo tega lesdi ɓe mbaggan ɓe ñaamo halis ma si Allah wi'ani eyi ɗum waɗata woppu noon tan mbiɗa andi duwawa mi duwawa bamma fof nana yana e ma kono noon ñagunde Allah nde ceernajo alay saago nanna hen jungo muɗum Allah waɗanma ko jiɗɗa ko nene ko mbimami ko tan min moom ɗin moom mi gumani ɗum te an haɗɗum andi du'aw ma a du'a o baaba yoni kam an dal du'o tan ɗin moom mi yaltini hen hakkilam ɓe mbaggan ɓe ñaama halis ma yiɗa dal gandumi kala foy subaka Allah mo pinmi julmi waktuji joyɗi mi feerama hen yejjit ne julmi gaynumi fof mi duwanto sabu an ka ɓiɗɗo duwanteɗo ay hen jengi koko mi yaha hirandem doyan te mbeɗa andi Jibril am sa o jippi wallahi o jippima hande kay mi weltima hande kam hande kay hitande somi yima mbiɗa welto mbiɗa yimma no fewi foofu tan mi yaha jarama halfinima Allah nani eyi a jarama lawol jaam joomam
pour yam nene an kam jeli ko oɗo cagginta heɗade sa yigal yumma en tan anda ko woni artude hade yimɓe hirta tan 1 heure yon nen ramata yahde wura nenam jarani haala hirande mande yaw par hiri weeti gal yumma en ñande foof an kay haɗaka yaade gal yumma en kono andu ko woni artude tawde ala nafoore galle ko ɗum woni nafoore ma garta kam toppirɗa ɗum ɗo te yaadu galle ma yaaduma tan galle yumma en ñande foof wonko woni nder jam tan min mbaɗi ɗon jam te jam nawi kam ɗon yahde galle nenam mom ɗum jarani wonɗo haɗa haala nene ɗum jarani ɗum de wonko won toon so ɗum ɓenni Leyla joni ƴetta hirande muɗum anani mbatta defde balɗe ma ɗiɗi woto defde balɗe makko ɗiɗi te mboɗa andi balɗe makko ɗiɗi kam so defi mami ñam ko jinmi mami ñam ko welim so nden yonti noon sa yiɗi koɗoya galle yumma en ha balɗe ma ɗiɗi gasa garta si nden waɗi inchallah ko foti ko hen waɗe fof mami ɗum waɗ a yamiraka ya waɗa hen haydara min dal jaalima ñande foof galle yumma en ɗi mbaɗa andi gonɗon koye fewjude koye sernaɓe gonɗon saabu ko ɗum tan ganduɗon sernaɓe mi anda sa hoɗo ɓe goni ɓe mijotoɓe ɗum kay heɓe gandi ɗum yumma anda ɗum yi an ko kolorɗa hoorema e galle he jibril nana ka ligguiɗo ɗum tan kaɓɓuɗa ɗum tan jarnuɗa ɗum tan ha ɓiici nana wayno mbaalu ni ne rewe ma to mbiɗa ɗum fof ko toon rewata mbiya on ganda sernaɓe lay haalaji ma jaltina hen nenam neɗɗo nak si hirsima andat ɗum gila nden mini doga hani waɗa tan meɗen muña mais muñire ma jiiɗa fo heɗum waɗi limite nene ramata ni hen ko mbawmi waɗ a yiyata jaam o mo gaddumi safan jeeyata jalika bonɗo jalika jasɗo tan jeeyata te min mi hollanima ɗum respect tottumami ɓiya respect an aɗa jogui respect aɗa jogui respect an neɗɗo ɗa si hersima a andat ɗum mbimi haala ka hoto heew hirande nde yo par joni joni mbaɗon juula gueƴe somi gayni yatonde jooɗima ɗo ko ɗum mbimami yamni tan tellina guite ko muñal wawi fof o duna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmine aduna ma aduna ko muñal wawi fof o duna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koye mi ronki famodirde e siraɓe min koye mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesnani diraga